Galle. Lewna ina e Fuuta. Kako en taw ngottima. Nasata julde ko yaawi ruttude ko. Lewna naɗɗa fof a ñaama. Ruttude ko mbiɗi teŋ tan o rotta tan sukaaɓe ñaama. Min cikkumi o ambata ko tenkoɓe ɓe. Ɗum tan um rotta kala nde garɗa mbiya min gottima naane, min gottima naane, naane tan, naane tan, a leeli la yorana leeli. Nen galle nen Hafsatu Diop heure nde garɗa toon yorana leeli la min gottima joni joni min pari wattade tan berndem nde hicci. Après so jeehi lewna mi nawma galle imam Abou Ñanel en gottoɗa tan debbo ko heedi kono noon Yero mi namdoma gueɗel. Mbeɗa wawi namdademo hunde. Eyyi. An ɓernde ma ko wone debbo kaalowo farayse o walla? Mbimi taw ɓernde ma koko woni e debbo kaalowo farayse o walla? Hol yon? Hol debbo? Debbo kaalowo farayse o garowo ɗo o. Eyyi. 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 Ɓernde ma ko woni e makko walla? Ɗum no berndam wonata e makko, min ko bernde wotere jogimi, mi rokkiri ɗum, mi rokkima berndam nde, mbiya berndam ko woni e makko. Min woto suuɗam. Min kam jiiɗo kala taɓe nodduma notoɗa. Kala kaɓe mbima tan a wiyat eyyi. Min? Ɗum noon tawi ɓernde ma ko woni Min o? makko tan hoto Holto ɓe noddumi jaami? Holto noddu, ayi, mi zerima. Jiiɗa ko mi zerima. E min mi anda so taw mboɗo yiɗimo, mi anda so taw mi yiɗama. Mi anda so taw mboɗo yiɗimo, mi anda so taw mi yiɗama. Mi anda. Koɓe haaloɓe, aɓe kaala, aɓe kaala, aɓe kaala, aɓe fooɗa, mboɗo fooɗa, aɓe fooɗa, mboɗo fooɗa, aɓe fooɗa, mboɗo fooɗa. Yo goto kala fooɗa. Min noon ko pooɗanmi ko, ko ɗum taƴat. Holmo jiɗmi, mo gandumi, wona ko an gandumi. Holmo, wona a yejjitde mbiyatma an woni cayam, an woni kilotam, an woni silibam, a yejjit ɗum. Min so taw ka jogorɗo jam faade mi tan haalnam gilay law mi anda no mbaɗanmi taw ka jam fotoɗo mi tan haalnam gilay law mi sakka feere gilay law mi anda no mbanmi. Haalami ko haala bottere, haala jam. Eyyi, sabu onon worɓe, onon worɓe jikku mon sussani ko jikku doño jogiɗon. Wutte mo ɓornotoɗon nder galle mon emo ɓornotoɗon bangge goɗɗo jiida. Eyyi, aɗa yiya jogiɗo portable uji ɗiɗi. Eyyi, taw goto o haaldata hen ko Kumba wuppa bula en. Goto o sa ari galle he aɗa haala hen. Eyyi, joni noon debbo ma sikka noon ko an ɓuuri fewde so haalama wiya gorkam ko pewɗo, gorkam wattani, wattani, wattatani taw aɗana fusa wuuro ngo ha ɓooya tan jomum janfo ɗum. Eyyi, saɗa jogori janfade mi tan haalnam debbo ma jooɗoto ne muñirma sibu Allah yiya nanani sona an taw aɗana fusa wuuro ngo. Onon worɓe jikku mon sussani jikku doño jogiɗon. Jom fotomi tan haalnam. En ko battari fuɗɗi janfade amen ko, ko ɗum musimmi. Ko battari fuɗɗi janfade amen ko, ko min ko ɗum oɗon ngoɗon janfu goƴa amen min. Mi wala mbaɗami debbo min. Yehi galle yaya en. Ñalla toon mi rewa galle ɓe Jeynaba en hande e makko. Nani? Wona an kalɗa? Nane dara haajam ala hen. Wona hay Halimata Dia. Jarngel naɓe fof noddi kam. Halimata Dia nan yaade e kawen. Wona kadi fuɗɗima kadi. Wona fuɗɗima kadi. Wiyaɓe mbaɗ feere kamɓe kumana debbo farayse najo. Ka motor, ka motor. Abdoul Mignam o wi Halimata yaade ma wiyaɓe mbaɗ feere ɓe kumanma e debbo farayse najo. Sabu min kam mbaɗo. Ma debbo farayse na wona debbo. Goƴami kono gottirimi min. Sarif. Ah, Kawri. Pourquoi tu bois comme ça? Ouais. Pourquoi tu boites comme ça? Ay, sama tànk bi de, kii dama kii, oto bee ma dëgg. Le pneu. Voiture. Oto, la voiture. La voiture. Tu es rentré dans la voiture, c'est la voiture qui est rentrée. Le apprenti qui a fëgg. Tu me descends, avant le descend rek la rentre, la bousculer. Tu n'as pas porté plainte. Tu le connais pas. Tu me connais, le porte plainte. Il faut te soigner alors, sinon tu vas rester assise jusqu'à. Metti na de, il faut sew na doog, metti na de. Mais naka mu? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Bonjour. Bonjour, ça va? Ah, Assimi, franchement, je t'aime. Ah. Je t'aime toujours jusqu'à matin jusqu'à soir, je t'aime. Ça, c'est du nouveau, de. Billahi wallahi, je t'aime. Hey, tu sais, mon problème dans le village, c'est quoi? Chaque matin, il y a quelqu'un qui m'aime ici. Bu leen xoolal village bi ti bu leen lijjanti. Lijjanti sa bopp. Maa ngi juum sax di la waxee wolof. Moi, toi, seul. Le village, tu ne, bu leen, je ne comprends pas. Toi, je vous donne le cœur. Moi, je donne le cœur. Billahi wallahi. L'argent, plus l'argent que donne. Ça. Tu penses que l'amour s'achète avec de l'argent? Waaw. L'amour, ça vient naturellement et ça repart naturellement. Tu sais comment l'amour, ça part naturellement? Dès que la personne est morte, il n'y a plus d'amour. Ouais, l'argent, Si on dit que j'ai aimé, je l'aime plus, ça veut dire que tu n'as pas aimé, tu n'as pas aimé. Tu as juste voulu aimer, mais tu ne veux pas. Mais là, toi, tu dis que l'argent. Pourquoi? T'as de l'argent, toi. Pourquoi t'aimes le yoro? Pourquoi, toi, pourquoi t'aimes le yoro? Le fou. Eh, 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 stop, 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 stop. Stop le vieux. Faut pas dire mon mari qu'il est fou, hein. Faut pas dire qu'il est fou. Si, le fou. Faut pas dire qu'il est fou. Faut pas dire qu'il est fou, sinon je vais t'attacher avec tes cols là. Excusez-moi. Excusez-moi. Moi, je t'aime. Moi, je donne mon cœur. Cherchez-moi. Le vieux, billahi, wallahi, ti naa la yor. C'est mieux d'exprimer tes problèmes au lieu de parler de mon mari. Faut pas dire qu'il est fou, hein. Toi, tu peux avoir une femme. Excusez-moi. Regarde comme tu es là, comme un oignon. Boo ma tag, boo ma nungaloon, dinaa la def loo xamante ni di nga xam lépp dëgg. Damaa xam ne ni mu noq neexee rek. Mais Quoi? Toi, yaar yaay, moi, je l'aime. Ah, donne-moi le chiffre de numéro. Le chiffre? Ah, de toi. Quel chiffre? Toi, numéro pour toi. Mon numéro? Sa téléphone, waaw, donne-moi numéro. Mon numéro de téléphone? Waaw, mon numéro de téléphone. C'est ça que tu cherches? Oui. Tu vas faire avec quoi? Donne-moi le numéro. Tu vas faire quoi avec? Pour ma lay woo kii quoi, de la temps en temps ma lay écouter. Écoutez. Oui. Donne-moi. Tu vas faire des discours ou quoi? Tu vas faire des discours. Tu m'entends? Regarde. Je te donne le numéro. Je te laisse. Mais moi, j'ai besoin de ça là parce qu'il fait chaud. Ça là. Après, je vais te donner le numéro, d'accord? Je vais donner, non, je vais te donner le numéro. Ça, c'est pas mon téléphone. Wantaay gi nag, leefaay gi nag. Non, mais c'est pour l'amour, hein. C'est l'amour. Waaw. N'est-ce pas, tu m'aimes? Donne ça. N'est-ce pas, tu m'aimes? Ah, tu m'aimes kay. Le vieux fou que tu es là, tu vas pas m'aimer. Donne-moi le numéro de téléphone. Donne-moi le leefaay. Waaye yow, man leefaay gi ma jox ca gàmm ak mbër kii bi, ma lay jóob gi nii mu nungu ko nii rek. Dina ñëw de, comme que jël na wantaay ne dina ñëw. Ah, yow de sama tànk bi moom it. Woni koye danaade yo. Joge ma haaju noon. Kaw mboɗo joge ma haaju de. Kaw mboɗo joge ma haaju. Kaw kam mbaɗa woni koye hoyde de génération. Danaake woni koye hoyde mo yiya geluuji. Kaw ko bandi. Kaw ren bandi woni ɗo. Kawe. Mboɗo joge ma haaju. Mboɗo jogi. Mboɗo selli hoore ma. Mboɗo selli kay. Ni neɗɗo jimirte neɗɗo tan ne poofa e mum tan ne poofa e mum. Kuy. Jooni mi dartina foofa ngam mi maaya. Mi dartina foofa ngam mi maaya. Yer neɗɗo ne ɗaani ko pindinta ɗum. Parce que mboɗo jogi ma haaju. Saɗa jogii neɗɗo haaju a waawaa fadde haa ummo kaalna ɗum haaju ma. Mbi subaka e jogi mi ma haaju, mbi a yehi gese. Mbi mi de taɗa yehi gese, yo woppu haa ngummoɗa gese. Jooni jaaɗo gese kay artino leli, aɗa anndi o kam ko maayɗo, fad ɗum haa para. Ɗum poɗɗa jeewde noon, il faut ƴeewa balloowo mo kaw e gese ɗe. A hersata. Ƴeewa balloowo mo. Ballo hol? Gooto, parce que mi tawi mo ɗo. Aɗa hara elle firti ka mayɗo. Jooni ballo o holko, ballo o holɗum, ballo? Tawa an aɗa anndi e liggey gese ɗe. Ñaan ko ngonɗa an, an kay sa ƴeewat ballo walla mi ƴeewat ballo, an a waawa arde an. Mboɗo mooli Allah. Eyi moƴƴi, continue. Mboɗo mooli Allah e Nelaaɗo. Continue ɗum, wadde ko tawtam ɗa, mbaɗɗa ni aɗa pindinami de yiyata. Mboɗo jogii ma yo ɗum, haaju. Eyi yo ɗum hokku, saɗa jogii haaju moftu haaju ma hampata. Ko irsa. So woni irsa noon? An yela an artirta hakkille hoore. Ko koyɗondiraa ko weli haa maayi. Ko wondi ma e ɗum. An aɗa haalna aɗa ɓeydo ŋaaɓaade. Oɗo baabiraaɗo ceddo o. Baabiraaɗo ceddo o. Joom puur mburu o. Joom puur mburu o. Eyi. Kañum fali kam e laawol ngol. O wi kam, Yoro, mbimi ha. O wi mboɗo nani debbo gooto nani rewe ma. Mbimi si. O wi kam, ta debbo o nani rewe, mi nani aussi kadi a yiɗa. Mbimo mi si. Mi yiɗa, mi yiɗa ko sinde makko, mi yiɗa ko dumine ma. O wi kam min, kanko ko tampuɗo. Min mboɗo anndi ko tampuɗo, parce que wuro ngo hay gooto bardaani e makko. O wi yo mi rokku mo ɗum, kanko o resa ɗum. Mbimi ɗum kay, yande hawre tellaɗo, o ƴeewata ko gorko. O no gila no naata e wuro ngo, o meeɗa resde. Hay gooto jaɓaani resndirde e makko. O wi ko jiddom. Mbimi yo mi haalan ma ɗum, mbaɗa hakkunde maɓɓe. Comme ça, haala ka. On tampaani e haala ka. Ko arata ɗo wayno ko omo duko. Yero, aan Allah ko ɗee ɗoo kecce ko kaaltaa ɗo ko pinndinirɗaa kam. Wonaa kecce de, ko haala mariage, dewgal. Aan seeɗa, aɗa selli aan Yero. Aan Yero, ñande fof aɗa ɓeydo kaaɗi ma, ne ɓeydo ɓenndude kadi. Ene ɓeydo ŋabbude. Baabiraaɗo Ceddo Mbulaysi, mboɗo sikka kaalantami ko haala defaani mburu walla. Aan, Yero, aan a sellaani. Wata hakkunde maɓɓe. Hakkunde holo? Baabiraaɗo e oɗo. E oɗo. Holon baabi? O baabiraaɗo ceddo o. Eyi. E o debbo français o. Joom suudu ma o? Wonaa joom suudu am. Wala. Ittu ni kaw, ittu ni kaw. Baabiraaɗo ceddo nde hannde a fiya noon on ko anndi ko joom suudu ma. Wallahi wonaa joom suudu am. Allah ne seedi wonaa joom suudu am. Moƴƴi. Omo yiɗi mo. Jooni noon? Holɗumen? O yiɗi ko ɓe ndokku mo, o resa mo. Yero, aan mboɗo sikki aan ko aan. Hol dokketeeɗo resa o ko joom suudu ma ko aan yiiloto? O ittu ni kaw. Ko baabiraaɗo ceddo woni mawɗo ƴakko doombi. So wonaa ko mawɗo ƴakko doombi, o rewata e mon onon cukalon. Waawi noddude mo haa ɗo en. Njaha noddanam mo ga, so o ari ɗo mami haalan mo ko nanata. Alaa o ko baabiraaɗo ƴettuɗo konngol maayde ni. Alaa, aan ko wondi ma heen, walla ka barduɗo e debbo o kaw. Ka barduɗo e debbo o. Yero, ummo ya, ummo ya. Ummo ya, ummo. Mi nodda mo o ara. Ummo ya. Mi nodda mo. Ya, noddu mo, yaar gay, ummo ya. Ummo. Min ko aan min njiɗmi ja. On ka, on ka, on ka. Jalla. Caɗeele men gasi. Kam jaanooɗo lewna pour lewnanaaɓe ndokka en. Caɗeele men gasi. Mi yiyano lewna feddere jokkere en ɗam gonɗo toon. Feddere woppu gojji. Rokka en ko ñaamɗen. Ala, en dañi bottari amen. Bottari, dañƴen. Eyi, eyi, ɗum o mi haalde oɗo fof réglama. Wona ɗum woni caɗeele ɗe. Mi haalde baabiraaɗo ceddo o. Nda baabiraaɗo ceddo o, omo barde o. Ayo. O debbo farayse o. Joom puur mburu o. Eh? Ko bardude nde ko maayɗo ko on ya e wuro, on ya mo ko bardude. Ali seeɗa, oɗo jali seeɗa, jali seeɗa, jali seeɗa, kawnen ɗo. Jam, o wi, yo mi rokku mo boyo. Mbimi, min mi gumano, mbimi, est-ce que c'est sérieux, c'est sérieux, aɗa barde e mum? Parce que o yilto tan ko gorko. O wi kam sérieux, mboɗo barde e mum, duuɓi 40 mboɗo mi ɗo, mi alaa ɗo debbo, tuuba dañnoomi debbo, tuuba dañnoomi debbo, après debbo o woppi kam, teelmi ɗo. Mbimi ma teel. Tan, après, kaalanmi kaaw. Kaaw wi jooni yo mi noddoy baabiraaɗo ceddo o, o ara, o posi ɗum question o. So posi question, so taw on ne jaɓi, Ɓe mbaɗa dewgal maɓɓe. Très bien mayde kaw. O sengto e yam. Très bien mayde kaw. O sengto e yam. Ko ɓerndam nde yiɗuma, nde o yittema min o mi tinani. Hakkillam suɓima, nde o suɓima min o mi tinani. Ɓernde am nde yiɗima, ko nde yittama min o mi tinani. Hakkillam suɓima, nde mo suɓima min o mi añani. Ɓernde am nde yiɗima, ko nde yittama min o mi tinani. Hakkillam suɓima, nde mo suɓima min o mi añani. Yero, ko haali ɗo ko, ko an neli ɗum Yero, walla an hol caɗeele ma? Waaw, Yero ko haali, man maa ko ko wax. Waaw, eey. An mbi aɗa yiɗi debbo kalo Farayse? Waaw, an mi yiɗe, waaw. Maa ko yiɗe. Ha? Maa ko yiɗe, waaw. An neli Yero? An neli Yero, haala Yero kay, maa ko wax Yero, maa daje ak moom ne ko dama bëgg, maa ko wax. Xawma lu ma ci regretté de. Maa takk, maa yor suul. Mbayi an ɗo tolniɗa ɗo, sa wi aɗa naata e ɗum, watta caɗeele seeɗa. Baba. Sa ari Fuuta ɗo. Eyi, ari Fuuta. 40 ans. Gila ngarɗa Fuuta, duuɓi 40 haa jooni. 40 ans. Eyi, alaa debbo, alaa hay dara. Mi jagga fuuri mburu, lakk samay tappa lappa di rejoindre ci dëkk bi. Alaa noon. Yoruma debbo. Halpulaari, mi tottani debbo. Sa debbo ivoirien. Ivoirien o. Mi tottuma debbo. Jooni ko Yero wallan ma haa keɓa debbo. Maa ko wax Yero, maa ne ko. Poɗɗo no poɗɗa ni. Waaw, pour ma am jabar, pour ma am jabar nag. Ndax nag fii ñu toll. Waaw. So mi faami wadde Yero fenaani. Waaw, ala Yero fenul. Maa ko ko wax. Haala Yero kay, maa ko wax de, billahi wallahi. An neli Yero, selli kay. Waaw, maa ko. Man daal, ma sonal, ngeen may ma jabar. Goonga e ma walla ko? Asi mi fenta. Eyi. Mi tottuma. Yiide ma. Pour dewgal walla ko pour? Pour jabar. Debbo. Ànd ak moom pour am bingalam. Est-ce que ala ɗon kam hoto yetto ɗo? Duuɓi ngonɗa ɗi kam an ko Comme que yéen Halpulaar yi. Ko mbura ronki ɗum gasnude gila nane a jooni. Ala, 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 déedéet, ala. Mun, déedéet. Nangam, nangam. Jooni ala caɗeele ma, asi mi nodde so Allah jaɓi. Wona mbiɗa aɗa yiɗi? Ah, mi yiɗe. Ne selle ma. A yii mo kanko. Gis naa ko. A haalde mo. Ya ila. Maa ko jeew. Moƴƴi. Lolo normal, caggal normal kay. Ni, ɗum kay so min dañi ɗum. So mi dañi ɗum. So mi dañi ɗum malaama. Baali no foti? Ɗum oto woƴe. Woƴi combat o mo ngonɗa e hundude. Mane baali no foti? Mbaalu yeeya. Yeeya. De mi salminiima. Ala. Ya kay ala. Jooni kay jooɗ. So jaraani? Jooni kay jooɗ mi nodda Asimi. Ha, ta ko nodda Asimi. Gasi. Ibrahima. Amen. C'est la première fois ou c'est Non, non, c'est pas première fois. Je rencontre avec lui là-bas. Oɗon kono moƴƴi dey. Expliqué mon accident keroog. Ko maa ko doon expliqué dama accident woon. Avec lui là-bas. Maa la mayoon. Qui va appeler ici. Sa doon la kii wanta yi keroog bi ma lay expliqué dama accident woon. Waaw, ma accident woon keroog. C'est la maison. Waaw. Mbaye. Waaw, Baba, man maa ko wax xaali Yoro, expliqué ko. Mu woolu ma, ma ñëw. Li ma la waxoon sànq rek laa lay waxaat. Maa ko gis, bëggal ko sama bopp, bu ma sañoon mu doon sama jabar, ndax yàgg naa ci Fuuta, am fi 40 ans. Mbaye. Benn Halpulaar. Mbaye. O nanaani wolof. Ah, d'accord. O ko Farayse nana. Ah, Farayse. Kalta ko Farayse. D'accord. O nana. O. Amma ɗum o ɓooyat ɗo haala. Asimi, bonjour. Bon, Moi, c'est Mbaye, Modou Mbaye. Toi, c'est Assimi Fanta. L'autre, c'est ma grand-père. Ah, voilà. Ouais, toi, même âge. Ah, même âge. Moi, avec lui, même âge. D'accord. Il peut être ton arrière-grand-père même. Waaw. Bon, sa rewi Fouta, 40 ans, même pas debbo. Moi, quand je vous dis, les yeux entre les yeux, franchement, l'amour est son correspondant. Je t'aime et je t'aimerai. Franchement. Compris? Mi waaji nan. J'ai compris. Voici ma main, il faut Je n'ai rien compris. Ok. Tout ce qu'il a dit ici, je n'ai rien compris. Ok. Si tu peux me faire comprendre. Ok. Mu ne? Celui-là, Ah. c'est le grand boulangerie ici dans le village. Il est venu au Touba. Tu connais Touba? Touba. J'ai entendu parler. Touba, seulement. Le grand village sur le Sénégal. Serigne Touba. J'ai entendu parler seulement. Tu connais Serigne Touba? J'ai déjà entendu parler. Ma ne, tu connais Serigne Touba? Ok. Il fait ici le boulangerie. Ça, le pain dans le village. Échantillon. Donc lui là, il t'a aimé beaucoup pour marier. Holko jere? Donc tu venu ici dans le village. Feelo paalel fof. Yero est déjà fou. Hein? Wallahi, c'est fou. Yero est déjà terminé. Comme que Yero est déjà terminé. Crois. Faut pas parler de ça. Mon ami, il n'y a pas de femme. Tu prends toi, tu rentres lui, marié avec lui. Pour acheter bimbelang, bimbelang. Tu veux, vous chargez garçon seulement. Celui-là, c'est beau garçon. Binglam. Benn binglam la. C'est beau garçon. Depuis 40 ans, il n'y a pas de femme. Donc, il est beau garçon. Am naa benn fille. Prends celui-là. Achète benn fille, wax dëgg. Il y a des pains, fait des gâteaux, tout ça, va faire ça. Baba, da ngay wax dëgg, damay wax dëgg. Am naa benn fille. Fille. Moor fille, am benn fille, garçon rek, seul. Weel la woon. Donc, tout ce que moi, j'avais dans le cœur là, j'étais excitée, contente. Je pensais même que je me noyais dans des anges comme ça là. Et donc, tonton, tu m'as appelé pour ce monsieur-là. Hein? Tu me parles encore d'homme. C'est lui qui t'a appelé. Tonton, je te respecte vraiment. Oui. Mais depuis Côte d'Ivoire, mon chemin de Côte d'Ivoire là, j'ai pas passé par avion. J'ai pris des voitures, n'importe quelle voiture, je suis rentrée dedans, jusqu'à arriver ici au Sénégal. Je fais 6 mois en cours de route avant d'arriver au Sénégal. Je fais 6 mois encore au Sénégal ici. Ça fait une année que je cherche mon mari. Une année. Ouais. J'ai même vu les soldats là, les soldats qui attrapaient les femmes dans tout ça, tout ça, tout ça, c'est devenu rien parce que ton mari est devenu fou. Les soldats qui se trouvent dans la forêt, je pensais que c'est de l'herbe. Les hommes qui se trouvent dans les villages, je pensais que c'est des femmes. Donc tu me parles de mon... Non, c'est lui seul, mon mari, que j'aime. Faut pas dire qu'il est fou encore. J'aime seulement que lui, c'est lui qui est un homme. Si c'est beau, c'est lui qui est beau. Gentleman, c'est lui qui est gentleman. Plus fort, c'est lui qui est plus fort. L'autre homme là n'est pas plus fort que lui. Devant moi, je ne vois personne. Eh, eh, écoute, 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 écoute. Ñàkk a xam ni waral bari na. Ici, il y a dans le village combien de mois? 6 mois. 6 mois. Peut-être 6 ans, mais l'amour ne meurt jamais. T'es fou. L'amour ne meurt jamais, je dis. Fou. L'amour ne meurt jamais. Fou. L'amour avec vous. C'est l'amour qui court dans mes veines. Vous ne reconnaissez pas. L'amour qui court dans mes veines, ça ne meurt jamais. Le jour que je suis enterrée là, vous m'avez enterrée avec mon amour. Mais le reste là, moi, je m'en fous de... Tonton, faut pas répéter ça. Lui là, regarde comment tu dis que c'est un boulanger. Garde-toi. Un boulanger, un croqueur de pain sèche là, tu dis, regarde, il dit champion, champion, champion. Offensé. Baba, mi ngi offensé. Mi ngi offensé. Si tu as un problème, Lu mu la wax, nee na lan? Pas avec moi. Lu mu la wax, lu mu la wax? Ay. Ah. O. Ah. Rew hen dam ma heɓ. Mbiɗa ko ɗum. Toppo ko rek. Ma topp. Toppo ko rek ma heɓ. Waaw, li mu wax de dégg naa ko, waaye nag bu ko ma bàyyi rek di nga bàyyi sama mburu mi de.